Punna ya hede na ito. Orang kundi ni kan. Gak ada mau coba ini. Derel Jallo mino tawa min Kumba Jibe Jallo Jamara mino tawa o ma kaset ɗode mino mo salmina no bete mino mo salmina mino nder wuro ɗo gerelam Gelel Jallo he Samba Jallo he Kumba Jallo he Sira Jawo he heewani am ɗon ɗum sikki waɗɗiɗo Gelel minen ma calmina ɗo wawi Wata nayi ni dum dani. ɗiɗe ko largal garanmi gelelam woni ar jullen gelelam si wano meltuma e ɗam jakam Ano keddalna? salminima no beti kala gonɗo leyɗe pullo e jeɗɗo e jolfo e joola e sarafulle kala leñol mi salminima ko largal garanmi joni langal ala Uddu ɗum ɗa o joni le uddu ɗum ɗa o hana o heewani o heewi di ko joni mbimo leɓa joni o wi leɓa o heewi